Thierno Mouhamadou Samassa. Que faire quand on rate la deuxième rakat du vendredi ? Thierno Khalil Cafaaɗo simtata ko, wal muhtaaru fi man faatahul jum'atu, alla yabni bi niyyatil jum'ati ala zuhri. Aɗa anndi ko ɓuri suɓeede mo juma faatodi, anniya ma mo naatirɗa juma o, woto mahoro on anniya addu tisbaar. Ene selli kay jooni ko tisbaar njuulata nene, a waawa juulde juma. Ɓa tawi almaami woppi koppi tati mum ɗimmiri, ene selli ko tisbaar. Kono ay o anniya mo naatirɗa noon, ɓuri suɓeede ko mbasa naatirde o tisbaar. A anndi ka daɗaɗo juma salmin, immo ngurna tisbaar. Faatoraaɗo juma ɓuri suɓeede ko anniya mo naatirɗa o. O anniya, woto jokkir mo tisbaar. So sellaniima almaami woppi koppi tati mum ɗimmiire, a jokkiima e mum, a yenanaama ko tisbaar njuulata. A reeni haqqe almaami, so salmini, salmin, immoɗa ngadda tisbaar. Ko woto jokkir o anniya tisbaar. Ɗum nde woni muhtaaru.